musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feñjay ɓataake bindaɗo aaɓnde jeenayi siilo hitande ujune ɗe 23 ɓataake men hewno fatude koye ganndal kono hande gartaten seeɗa koye oɗo henna accident musɗo baɗɗo hanki o ko ardi fof weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe e dendagal bandiraɓe julɓe kala ene nelda duwawu ɓeɗo henna ustiɓe e oɗo hen accident musɗo e dendagal maɓe julɓe kala kamɓe rustiɓe hen ɓe yo jomiraɗo yurmoɓe yafoɓe nannaɓe aljanna illi yina nonne kadi gañiɓe hen ɓe nde jomiraɗo rokkataɓe cellal ɓe dutto e haajuji mabɓe e kureji mabɓe kala nde tawno ko gueɗe baɗoje e kala saaha koko rewi e meɗen heddoto noon neɗɗo wawa dogde hoddiro kono noon neɗɗo fewjat Allah hoddirat Allah hoddiranta neɗɗo hoddiro bongo so wona neɗɗo o jeeya sababu a sabobinat tan hoddir yana e maɗa ɗum waɗi a fewjat Allah hoddira ɗum noon eɗen gandi hande altine o hoorejo leydi Sénégal Macky Sall kami gouvernement mum ma jooɗo batu taw kadi batu o ɓe joddoto koye ɓen tambiɓe ko fate banggue dognugol otoji walla ɓen tambiɓe ko fate banggue ya ngara ngam yurnitade ɗeɗo henna caɗele baɗɗe e baɗoje e kala saaha sobo eɗen gandi nder leydi men Sénégal ha fenma leyɗele goɗɗe e nder Afrique e nder windere nde kala accident ji enen jooɓo pittali kewɗi ɓene mbarma ngalla ɓene gofɗa ɓeɗo henna wonko heɓata ɗumen ganduɗa cellata ha aduna gasa ha maaya ɓeɗo henna kadi ko ɗon e ɗon jaltata aduna ɓe ko ma tampa foof ene yiiye e nder ɗiɗo henna accident ji kono kadi won teskuyaji goɗɗi tesketeɗi e nder ɗiɗo henna booli walla e dow ɗi booli wonande dognoɓe otoji ɓe ha e dognanteɓe otoji ɓe foof ma en gar hen seeɗa no fotiri kala en mbaɗin hen yewtere mawde toon to Walfadjri eɗen bismidino toon musidɗo meɗen Oumar Sow o waɗino hen haalande wande fayida vidéo o ni circule no moƴƴi ngam chauffeur o tali o oto o ko ɗo tan accident o heɓoto chauffeur o tali o oto o ko ɗo accident o heɓoto chauffeur o dognata ko oto o dognata koye dow tali o ko ɗo foof woni teni kadi ko ɗo neɗɗo o rentoto ko ɗo neɗɗo o daɗata ko ɗo o dandata ko ɗo kadi wo bomoto ɗo wo bomata ɗo o bonnata foof ɗo so moƴƴi tan a moƴƴini foof ɗo so boni tan a bonni foof nde tawno en teskima tan teskuye dabɓo seeɗa ko ɓuuri hewde e sofreɓe gona yimɓe yajɓe ɓerɗe mi anda soɗon teski on teskuye ko yimɓe teskiri nde tawno gandal ko teskade gandal ko teskuya en kalinɗo mawɗo goto celnoɗo joldo e oto ha oto o yeehi waɗi accident yimɓe hewɓe tuumimo gandal taw ko teskuya o teski ko ñande hen chauffeur o haɓama e garage o teski ko chauffeur o laawi ha ɓurti huɓɓi kuɗol mum cigarette fiye huno ko jole oto wi killeɓe jole mboɗo yaha o wi kanko o jolani no yiiri oɗo chauffeur ni o jolata heddiɓe teskaki ɗum e chauffeur o joli nde oto o yeehi waɗo accident e lawol yimɓe foof mbi mawɗo o yiino accident o wona o yiino accident o kono chauffeur o wayni o hoolaki ɗum en kalin ɗum nana ɓooya wona guila hedde rawane walla e duuɓi ɗiɗi ko teskuya e garage ne moƴƴi teskoɗa chauffeur teskoɗa emprunté teskoɗa dognowo oto no moƴƴi nde tawno dokkuɗamo ko fittandu maɗa fittandu no guittuɗa dokkuɗa neɗɗo noon rokku neɗɗo teeyɗo deeƴƴo pewɗo jaajƴo kala chauffeur mo jiiɗa garɗa e garage tawɗa ne dugde ene ƴattodira e yumiraɓe babiraɓe ne laawi ne finni aɗa andi pinnuɗo kam so heeɓi ortan moƴƴani saabu ɗo dognata oto ɗo o dognirta ko mbawka kono haqqille makko ala e tali o haqqille makko ala e oto o haqqille makko ala e kilneɓeɓe haqqille o woni koko finninimo ko toon haqqille o ruttoto ko toon ɓernde woni dognowo oto noon foti wa kono dognowo avion ni koɓe neɗɗo goto e dognowo bateau e dognowo train potani jogade e hay dognowo saret baɗɗiɗo e puccu baɗɗiɗo e ngeloba foof ko neɗɗo goto
ɗo gonɗa ɗo haqqille ma o ala fo ɗo foti wonde so wona e tali o, ala ɗo haqqille ma o foti wonde so wona e oto o, ala e haqqille ma ko foti wonde so wona eɓe jolnuɗaɓe. jettinaɓe e jaam, jettina oto ma e jaam, ndewa e tali o e jaam. kono ka sa ƴeewi mouvement mo gowɗa waddude oto o, volant o, vitesse o, embouteillage o, frein o, accélére o, so tawi tan woni aɗa woowi pédale o no neɗɗo woowiri juuluni tan haqqille mum ala hen, so tawi ko kan gowka joguiɗa e oto, haqqille ma wonata e tali o, wonata e oto o, ko gowka tan ma e lawol ngol, sa renaki an ka bomowo teni ka bomotoɗo. hanki oɗo accident o muusi no feewi. mawɗo leydi ndi Sénégal yeehi ha toon, ko noonne kadi hewɓe gouvernement o jeehi ha toon, hewɓe e yimɓe taweteɓe diwan o jeehi ha toon, hewɓe noon jangtiɓe ha tente procureur mo Kaolack o holliti e nder seedam faguji wonnoɓe oto o, goto cettiɗo holliti ko pono hen oto goto fusi. on pono noon nde fusi nde oto o acci lawol mum yanoyi e kar goɗɗo garannoɗo, ɗum jeeyi yana e bis goɗɗo garannoɗo, ɗum jeeyi sababu ngal ɗo pelɓodiral musgal. eɗen dutto seeɗa, eɗen gandi technique, visite technique ko hunde wande fayida. visite technique walla contrôle technique ko hunde wande fayida wonande otoji ɗi. kono en teskima e nder leydi ndi Sénégal, business ne heewi ɗo neɗɗo waɗanno contrôle technique oto mum kala hitande, arat tan dokka halis bindanɗa ko technique ma feewi jaaha ɓolol ma. business o ko addi warde yimɓeɓe, aɗiya oto ne dogoɗo, oto o sa jole makko aɗiya ko woni less ko fo haalaɓe, kanko fof ko gudde ɓole ko less ɓolo, ala sécurité. aɗa jole oto, so oto jaɓɓi, so oton tourna an 16 mo joɗiɗa e oto jiita ko 16 on yirlo ha ɗeɓa yande an. ɗin otoji nanɗo hen oɗon gandiɗi, aɗinayi kalandoji he, aɗinayi sippiraji he, aɗinayi tataji ɗi, aɗinayi jaga jawji ɗi, aɗinayi misibisiji ɗi, aɗinayi karuji ɗi, jiya kar ɓitta yimɓe han donka fofde. so wiyama rang goto yo waɗ yimɓe jeegomo yo ɓittoye rang goto, taw wona bisuji joni gardi tan ɗacci lawol hakkude ɗin. alhamdulillah keddiɗi ɓe palata ɗon kadi ko ban, ɓe pala ɗon kadi jonde wonde, yimɓe ɓe ɓitto han ɗon ka fofde, ha kenen temedere neɗɗo ɓitto e oto. police ne daara, gendarme ne daara, laamu ne daara, halis tan ɗo garɗa foof moñña temedere ɓenna, moñña temedɗiɗi ɓenna. ɗum wona gurdam, oɗon gandi kalami ko wona gurdam. enen ken yeeyaɓe, ken jawdi tan. neɗɗo e nder Afrique ko jawdi waɗa tan kono jawdi ni, ko ɗum woni rendo. kadi enenne kadi ne weeli men, kala garage mo garen eɗen jiiɗi ɓittede yen jaa tan, ɓittede ne weeli en, waɗede no comme jawdi ni ne weeli en, kamɓene waddeɓe no comme waddeɓe ɓen ɓe mbaɗa men no comme jawdi ni ne weeli en. seɗen jaaha guure men en ɓittete, seɗen garta en ɓittete, ɓittoɓe ne ɓitta en, enenne eɗen jiiɗi ɓittede enenne. ɗum noon oto ko oto tan, waɗi ko jamɗe, waɗi ko way kono neɗɗo ni, so waɗi ko ɓurti moƴƴata, yo wat tan ko foti, yahay jaam arta e jaam. bagage mum kadi waɗa ko foti, yahay jaam arta e jaam, yettina e jaam. saare garage kikiɗe kirɗo walla nangue hoore walla bawɗo nde foof, jiya neɗɗo ara ne wandi ɓinguel, walla neɗɗo ara ɓuttu joom ɓandu hokke palsil palguel, wiya tan ko ma sengo ɗon, ko kalisma wona cadeau, mbiya tan ko an ko ma ɓittoɗa hen. heddo hankkadi joɗɗa e buhe yimɓe ɓitto ha daña place joɗɗa heddo Allah lora yimɓeɓe, wona kamɓe lorma ko an lori. alay saago wooda ko caliɗen, so ala ko caliɗen en mayat enen foof. ɗo koye gueɗal gongal, chauffeur fotani finde walla hiira nanna kelle auto mum huɓɓa tan dogna taw yurnaki état ponoje mum. pono ko hunde ɓurde wonde dangereux, te tawno pono kala nde felli auto o wuroto, so felliri ko ga auto o wurdoto ga. ha tendi auto ɗi ko teddoji, koɗi teddoji, aɗi tedda no feewi, koɗi pawata dow ko e koɗi pawata nder ko heew ha ɓurti. teni kadi ko autoji puɗɗiɗi tampude. on noon so pono mum felli, teni ko pono jogui auto, so pono o felli auto o jippoto.
o tene kadi o rulla no rullirta ni o ɓurat ɗon kadi ɗon kala ko woni yeeso makko mi mat ɗum lekki mum ala ɗum noon chauffeur dogowo ken tolno e 6 kilométre 5 kilométre hay soko 1 kilométre dogata sa fini ƴewta ponoje ma ha tiɗi ƴewta ponoje ma tigi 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 ndar ponoje ɗe ndar boulongaji ɗi ndar tigi rigi ndara acier ma o ndara rullomaji maɗi ndara plomb ndara pop ha tiiɗa ƴeew baafe maɗi ha tiiɗa so ɗi guddo ɗi guddito ƴeewa auto ma on moƴƴi ƴeewa moteur ma o ƴeewa ndiyam ɗam ƴeewa huile o ƴeewa fof ha keɓa ko laaɓi auto ma o mo jogui état celluɗo normalement garage uji mum kala garage bawɗo wonde ene foti wadde mécanicien ko wayno hande garage bo maraîcher omo foti wadde mécanique kala auto mo ene yaltani foti waɗede contrôlé guilay état ponoji mum hay machine mum moteur mum fof chauffeur o hoore mum foti waɗede contrôlé est ce que mo jogui to woni ɗo omo jeydi hoore makko est ce que omo jeydi est ce que o dugdaka est ce que o haɓani debbo makko bone dépasse walla goɗɗum mbete omo to woni ɗo omo reeni fof koye contrôle foti wonde saabu ko jolnata ko foti no fittandu aɗa doga vitesse hedde 100 et quelque koye godron gonɗa koye tali gonɗa paaɗa koye ladde oɗo hen no foti tan ko wonde ɗeɗo celluɗo oto wona ko selli ko ɗum woni ko gonɗi ko so tawi wayani ni yahata par ce que yimɓeɓe nunɗal ala e mabɓe ɓayde nunɗal ala alay saago laamu ngu misiraji ɓe ƴettuno ɗi fof ɓe lawɗina haylla misiraji ne mbayno leydi e nder laamuji afrique ala hen fof lawɗinteɗo hayen goto koko acca tan yo ɓennu ko buuɗi haalis tan temedere temedɗiɗi jeeye sababu warde yimɓe heewɓe 400 400 jeeye sababu warde yimɓe heewɓe corruption e nder afrique mbuñaari goto fof salaire mum yoɓata ɗum yonata ɗum ko ma waɗa business nder tan ya noon ha yimɓe maayo goto fof edone haala laamu hande nane jooɗi ne waɗa batu muɗum ene arta e misiraji mbaɗanoji ko ɓooyɗi lawɗina koye ɗin tan artete ha hande ko ɗum woni gurdam afrique ke ɓaleejo rokkani ɓaleejo fodde ala hakkude ɓaleejo e ɓaleejo mbay tan kono jawdi ni ko hunde hulɓinide sa yeehi to leyɗele woɗeɓe walla leyɗele mbaɗe développé transport koko fewna ha fewi transport jogui ko loi mum jogui ko lawol mum so aire yonti heewi heewani ka jahowo aɗa jooɗi aɗa deeƴi aɗa teeyi chauffeur o ko kuul ko deƴƴo ko teyɗo kono noon ala alay saago yimɓeɓe ɓe garta e mbaadi nunɗal auto ma sa fini laar ɗum no moƴƴi so taxi joguiɗa so auto transport so auto personnel so saret ko wawi wonde foof woto fin tan kaɓɓa saret maɗa tawa lartaki kaɓirɗe saret maɗa larta kaɓirɗe pafti ɗi ɗum ɗoji ɗi foof laara blancar uji ɗi laara foof ha timma hade ma jolde wata mayoyde lawol walla mbarya goɗɗo wona ɗen gueɗe fof ne hefto kono noon neɗɗo finat tan bum way kono boutique mani sa fini boutique ka jeeyowo sa fini uddit frigo ma laara frigo ma no moƴƴi laara so tawi ala ko ton puuri ko wayno liɗɗi en walla tew en walla guerto taw puurani ñolani fof ko hen jeeya ko machine ko moteur en way taw ko koppuɗo guila jamma tinani weeta ɓooyo ƴettita taw wonko puuri toon woda mo leptoyɗa wona kala neɗɗo ko joguiɗa kala ko mbawɗa jogade ani ɗum ɗo koko boomata ƴewto hadema waɗoyde ƴewtade nde ko obligatoire chauffeur teyde nde ko obligatoire chauffeur andude ko jolni ko ko obligatoire wawde faabade ko jolni ko ko obligatoire e muɗum heddoto noon koko mbimi ko neɗɗo fewjat Allah hoddirat fewji ko moƴƴi Allah hoddiranma ko moƴƴi sa fewji ko boni Allah hoddiranma ko boni fewjude ko boni noon ko pina caloɗa yiide auto ma o ko boni hen ko aɗa andi pan tokoso nana e auto ma mbiya fatta mi waɗa oɗo voyage so wonko dañmi hen somi arti mi fewna teni pan way kono rafini ene wawi dajjitade ɗon e ɗon ne wawi ɓeydade bonde ɗon ne waydi jeyde sababu ni an maya hen mbara yimɓeɓe taw ko an jeeyi on sababu te aɗa suuɗi on accé way kono suudde rafi e nder ɓandu mum ni aɗa suuɗi rafiyel tokosel e nder ɓandu maɗa ten rafiyel ngel ko ngel daaɓowel aɗa andi ko ngel daaɓowel mbiya fattan mi jooɗa ɓoye ten aɗa wonda e joom suudu walla joom galle ma aɗa rokka mo ngel ɗo rafiyel ko ni wayi
chauffeur ne so tawi tan won kickat mo nanɗa e oto ma automatiquement ƴeew garas ɓurɗo ɓattade jaaha ɗon jurnirɗa so mbima oto ma ne wawi yaade jaaha soɓe mbi a wawa yaade mbasaya ni foti min meeɗi ƴettuɗo hen bis Dakar Dem Dikk min joli ha min gari yaltide Dakar gila amin jaaha chauffeur o wi oɗo oto wawa yaha hande Wourossogui wawa yaha Matam gila amin jaaha o yo wawa mboɗo wonde Amadou Issa Kane ne heeɗi kam gila amin jaaha chauffeur o wi o oto wawa yaha gila garas mabɓe mawɗo ga ɓe mbi no omo wawi o huɓɓi oto o min jeehi min gari ha deuxiéme appayage o min donki yaade o gaari ɗon oto ɓe neldimo mécanicien min padi muɗon fodde heure tati mécanicien ari mécanicien ari daari wi o oto ha yaade Wourossogui chauffeur o pourtant mi haalino ɓe calli ayi hen sahaji kadi société ji ɗi kañumen jogui défaut ko yidde haalis ha ɓurti jiiɗa haalis ha jiiɗa waroyde yimɓe ɗum joni kanko chauffeur so ƴettino pellital yaade emi jana ha nder yolde o weddo amen ɗon walla oto o weddo amen ɗon walla wooda ko hefti amen ɗon ko caɗele mawɗe nana e nder rendo ngo hande ko haalis tan no haalis natiri fo yo naat min gonda ko visite technique min gonda ko contrôle min gonda ko haydara aɗi ɗo woni yimɓe ne dognoɗo otoji ko subhanallah jiyanɗe dogno oto anda hay sens interdit ɗo e Sénégal min mi yi ɗum jiyanɗe ɗe jogui taxi ne dogna yiyata hay binde yiyata hay a yiyata hay be anda sens interdit anda hen hay dara hay por anda kene dogna tan so police jagi ay man magam jabo tan itta hunde mofo ɓenna ni tan ni oɗon gandi ɗum ɗo henna ko catastrophe mawɗo tene ko ɓuuren hulɓinade oto way tan kono hankkadi sa joli a jaggi volant tan a fotani welde ƴiƴam an poɗɗa tan mettude ƴiƴam ɗum woni ko teskimi mi ronki tan min jolde oto ha jippoɗa tan jiya chauffeur belɗo ƴiƴam mi horima yiide ɗum jiya tan kene metti ƴiƴam so dugdani e goɗɗo dogno oto tan dugdata koye joom saret dugda e ɓe hankkadi weddo juuɗe tan e duka ɗum waɗi aduna o ko wiyata Sénégal naaɓe ɓe nehaki to banggue volant soɓe dogno oto jiyata ko beddo juuɗe ɓe dukka ɓe ƴatto needi no moƴƴe neɗɗo teeyɗo jagga volant o teeya haqqille makko ala e ko wonɓe oto ɓe kalata ko haqqille makko ala e ko client goɗɗo dugdata makko kanko haaju makko woni tan ko yo dandu pittal yimɓe so won baɗɗomo dérangé e oto e yo wat droit o gaara oto o jippo o wiya an woto loram an woto lebtam jolnumi ko pittali yimɓe jimmi ko dandudeɗi wonɓe oto ɓe fof janayi on jenna on yimɓe jaaha jetto e jaam kono yeɗi min jula oto tan yimɓe ne duka e oto an chauffeur naggam chauffeur ne jaabo ɗe gueɗe foof en jiiɗumen neɗɗo dugdete ne jaaboɗo haqqille mum natti wonde tali o tene gueɗe tati goni oto o tali o chauffeur o tali o moƴƴa o feewa hande alhamdulillahi rabbil alamin ala e nder leydi Sénégal taliji ɗi foof ko net ene moƴƴi ɗum ko yettude Allah ala foof tali mo garta tawde waɗi gaska ɗum kene feewi surtout ko hande tali o ɓayde ne moƴƴi gueɗɗiɗi keddiɗe ko chauffeur o e oto alay saago ɓe moƴƴa so oto moƴƴi chauffeur moƴƴani fewata so tali moƴƴi oto moƴƴani yahata otoji ɗi kewɗi hen ngala visite technique ngala contrôle technique ngala haydara mi yiiɗa haalde kono wonɗo min jaano min jogui oto min jetti tan waajo waɗi ga signalé tan windi tan 6 000 yoɓa rokki kayit visite technique gasi jeehe boli moɗon ko haalis tan mbimami ɗum wurata il faut otoji ɗi ndewne lawol moƴƴiɗi doga bonɗiɗi pewnoyi sofre ɓe mbaɗe contrôle moƴƴuɓe ayi accident bannoɗo ñande aljuma nde accident musɗo bannoɗo Côte d'Ivoire ha 14 fittandu keddi hen hakkude karuji ɗiɗi o iwno ko Abidjan ne fayi Yamoussoukro o ko Yamoussoukro ne fayi Abidjan nde ɗi natodir nde ko goto iwi e lawol mum naate goɗɗo o wona sokke goɗɗo o waɗi 14 fittandu maayi hen yimɓe capanɗe jeeɗiɗo gañi hen gañande musa hande no lili mbawana koye mumen hanki état o ƴetti mesure taw ganduɗa ko oɗo ministre ko fate banggue transport Amadou Kone e lees somi juuɓat ƴetti hen hanki pellital manggal wonande bis accuɗo droit mum naate sokke kar goɗɗo fodde 3 mois on campagne dogata e nder Côte d'Ivoire foof fodde 3 mois lebbi tati bisuji mabɓe dogata e nder leydi Côte d'Ivoire kanƴi fof ɗi garata kadi sofre mabɓe foof duttoto auto école mbattoye contrôle goɗɗo
c'est bien ɗum ne moƴƴi. Neɗɗo baɗɗo accident hay soko faux pas accident auto ma gaare 3 mois a dognata auto, ɗum ko hunde moƴƴunde. Il faut hunde rewnel, il faut sévère, mais probléme o ko laamuji ɗe mbawi yaltinde luwaji kono ɓe mbatta appliqué ngam so dari ɓe boli ɓe police o gendarme o ɓe goni ɓe mbatta appliqué, a mbatta appliqué. Ɗum noon wawa wurde yahata ɗum woni ko jayde Weltare TV Weltare ɓiɓɓe fulɓe yiɗi yettinde seeɗa eɗen kestitina tan dowuji men faade ɓen yaltuɓe aduna ɓe e gañiɓe nde jomiraɗo ɓeydanta ɓe cellal ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar. Kettima laki jaam yo jaam Allah ñallane musidɓe am tedduɓe.